Morade ɓundu kumba bannondo bu Malik Si Dawdu Bukar hayti lore lombidi ngenare dade gelo ne ko hebi damba gallo dembe pati damba gallo firilami geleyabe hebi firilami hebiyabe mbatu firilami mbatunabe yirlabe ben balle yidi tanirabe bintaram boy be ngawani beje da sani dulingaji worbe fulbe susbe sasbe to ferlo esi boyli do jolofe ngerendi do mbawdon tawede nder johli dunu baba dama mbiyon hasa assalamu alaikum onon darinobe frontière ndimawgo ne kadi basallu mu tawdo men wonno onon kala satibe daribe lang ngam pulaar wasa dadede pulaar wasa jalede pulaar wasa jalkitede ne pulaar wasa tabbe min calmini goto mon kala wonbe nder diaspora tawatebe do nder leydi Sénégal wonbe nder sous région kala to mbawdon tawede mbimi wi mami Moussa Nya équipe Laana Yontabe wiyon jawale mon en calmini onon kala e tuma mo vidéo way tawdono onon yeɓiyankoɓe Piindi TV hande numéro kesso pulmo Laana Yontabe yadde monam yadde sehilam yaadude giɗo leñol ngol jiɗɗo leñol ngol mo leñol ngol yiɗi ittude fof mum hokkingol ɗon leñol yaadude ñeeño mo bonnani ñeeñago yaadude ñeeño cinkuɗo ndimagu yaadude ñeeño jonnuɗo kala dimo nde wonnon dimo so yidama e makko ne ɓeydo ɗum so tawi ko daraje doyla hande neɗɗo so yidama makko ɓeydo daraje mum ko poɗɗon Allah waɗi noon kono ko kosam endu yumma welndu fodde manan didorno e yaaje ɓerde hokki mum ɗon min mantanimo kono kalmi kono woori ko on gorko hande are nder yaalatoɓe so tawi so mbaggu firi fiyata koto fino so tawi neɗɗo waɗi watti waɗata koko wawno en gari e expérience makko e gilli makko e coftal makko o addi ganduɗa ko participation makko hokki en fartange jokkude hay oɗo ñalawmade so gamri tiggoyoɗi wona yumma kono wona jagguɗo e balaɓe omo jagguɗo ɗeɗon balaɓe nde won noon yiɗirimi ko fisabilillah yimmine jiide meccal taw nana gillingal ɗon no Tijane Abou An l'esprit de compétition dans le bon sens ga wondemo ceernam ga wondemo mawraɗo kono ko cirlodiɗam gorko mo jaaba derle il n'est plus à présenter Amadou Koumé bismillah ma yayo tigri ko ardi eɗen calmina bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV mi artanema an gorko ñeeño jontaɗo jonaɗo hoore mum nde tawno mboɗo heewi wiide wonde aɗa fecci gueɗe ɗiɗi aɗa fecci ñeeñagal aɗa fecci jambaragal holi gonɗo mama woni biyeteɗo kalman momin kewi wiide daaro sodaɗo bonnangue horta borejo brodaɗo bo mala takko bagge hayru ha joɗi leydi harka ñirde kangen wara e nofre o mori jibbi kaso ngodo potira ko no horɗo jambere bobo nene ɓaɗi jungo he so haɓi hoydere guisa baka hayira kala mo hendi kanko wawi ɗo mbiyata wonde jamar ala a holla tan ko joguiɗa ko bonata kala ko mbeɗa mbaɗa ɗum noon so tawi mi wi wonde kalmban ɗum ko Demba Tall so mi wi Demba Tall noon mi haala sejegui ne tawno sejegui ko ndimago ngo haɓatno ha joni noon awluɓe ne jima ɗum so mi wi noon Demba Tall alay saago mi haala debbo jontaɗo jonaɗo hoore mum woni ha joni debbo debbiniɗo e nder galle biyeteɗo heyɗo suura surna defa defta hufnuma lela ɗon hufma jibinanma hufatma hande rewɓe hewɓe ko o darogal mumen woni jakka ɗum noon en calmini guijilon naaɓe eko taari ɗum foof ne fotirno nde tawno aɗa jogui toon jokkol ɓiɓɓe fulɓe honiniɓe ɓuural e ɓamtare taw ko gembiɓe nede e netare sippiroɓe majjere haɓoɓe humma binnagal gam riwdide heege halkare ɓe goni teyɓe newiɓe ɓe gona heñiɓe weñiɓe suɗiɓe suriɓe dariɓe dadiɓe lang e frontiére ndimagu caliɓe jasere lumbira ɗum men ɗo jamalla ñalle mon jamalla hiire mon jamalla weete mon nde tawno ko noon widere nde sifori guiɗo seguildana ɗo gurdam hande kadi hey jalaw ñalawma bisimilla ande fulɓe nana fa tabarakallah ɗo haali Demba Tall en ciftorata Hamdiatou Mody Mbaye nde wonno tane e dawde Hammadou Hunare Juli Samba Mayal jeeri ma Allah malanko aɗa andi ɗon Hamdiatou Mody Mbaye sa renaki noon émission o foof jogotoɗen ko fawri ɗum koto banggue tarika kono noon mamma e mamam kamɓe jontida kadi kamɓe ɗiɗiɓe fof koɓe ñeeñɓe kadi koɓe jaggue e konu Abdoul Bo Harari e rundu Ségal Aljana Karim Subaɓe daabi e dundu tokoro dundu kañum fiɗɗanno wudra wi Allah tan conde kure jalta gorko mo daabi en ɗum noon ñalawmaji kewɗi ɓe mbaddi ñalawmaji toon to Sendou ɓe mbaddi ñalawmaji toon to Dirmboƴal ɓe mbaddi ñalawmaji toon to Pete ɓe mbaddi ñalawmaji toon to Bumba ɓe mbaddi ñalawmaji te ɗiɗo ñalawmaji foof mamma ene jeeya ardunoɓe konuji he kono ɓe gartiri arara o kono noon
ko wonno nden ko kañum woodi hande ne tawno nden wonno ko piétete pelle keftene arɗo yanata ardi barmo bubel o mbaɓe wumba kono hande noon wonti intellectuagal hande wonti tigui rigui yimɓe ne kalda e rendo ngo ene kaltide kadi gon walla e gol walla ene tawno ko noon windere nde sifori hande Allah waddi ke en sehilaɓe ke en musidɓe ke en sirlodiɓe ne handirta ni henna ne tawno mamam ko kañum rokkuno ndimagu ngu sagane tabal nde jaynade mama geddi fayi noon tigui rigui ha joni toon to laaɓiɗo julɓe ɗum noon jokku ko noon tigui ene wayno lazare n'existe pas no fulɓe mbi bismade mo wonat plateau belɗo bismade mo wonat plateau belɗo en bismade mo wonat plateau mo ganduɗa ne weela pulagu ɓen wasirtoɓe walla mbiyen tiddirtoɓe nguɗon dimagu ɓen tigui manan didotno tirtortoɓe nguɗon ñeñagu yiɗɓe nguɗon ñeñagol kuuɓol fat baraka Allah so jimo ɓerɗo mon e belto nde wonnon ko cinkal ñeñagu ne waye manan dido noon dimagu no pentir waye galle manan didonomo so pentiri so waɗami hen tan wodat ko jalɓi wodat ko ɓeydi kono kadi wodde manan dido kon ko garɗi hen fat baraka Allah hande noon laana yontaɓe no kewɗe wiide laana kange kawje kalis jonni ko yontaɓe leñola goote mo gonduɗa ari ngam développement goto mo gonda ari ngam hakkidde goto mo gonda ari yaɓi felo heso jaɓɓal kesal mbaadi wondi mo wi ɓiɗɗo furanke wawa gaga tarade walla worade oɗon diine nde wonno gueɗe war jaabi jaay 1500 ha yetti mana no dirno e almami abdoul premier almami 1800 guiley manan diɗo noon goɗon fergoto to pir sagne koura guiley manan diɗo noon jobba adama ayse ɗum ko sakket saabu sey Oumar ari ko sakket guiley nguɗon konu sek souleymane balen yaaɓe pir abdoul karim diano dafen waɓe no bayla péréje mo hawren waɓe no manan diɗo no almami sawa ha yaaɓe pir sagne koura ɓen ɓe ganduɗa keeɓi toon fartague mawɗo keeɓi toon fannuji diine natte nder Fouta ɓen ɓuurima ko ɓoyde kono ɓuurani mo yontere koɓe kawruno ko waɗi ko kawruno ko waɗi kono kangoto ko hoore ko mo jokku panandu ɗemgal ngal ana garda wallahi Allah gila nden ɓeɗon tigui manan jiɗor noon français wiyata chaque mission chaque génération dans une opacité mission relative à une mission soit l'accomplir ou bien la trahir ɓen dj duno mbaɗiɗan trahir ɗiɗon mission ngaji ni ko noon tigui manan jiɗorno kanko waɗani trahir oɗo mission wonno ko jamano no mbiɗa ni ferel wonno ko jamano mana no jiɗorno golowole wonno ko jamano boowe wolde wonno ko jamano dimmaɗi jamano manan jiɗorno no mbiɗa ni pepelle kepte tette kono hande wonti intégration kala ko jiiɗa so ala innovation manan jiɗorno ma wato wattini saabu Serigne Babacar Sy Khadim Rasoul Serigne Babacar Sy Bakary Dramane Aramlo Coumba Thiam ko kanko addi dayiraji ɗo e nder Sénégal si Malik hande woɗɓe so mbari ngari enen mbawi manan jiɗorno waylude ngal ɗon jaɓɓal gadda mbaadi wondi ngam wadde convaincre yimɓe yo naati diine hol stratégie mo rasoul sallallahu alayhi wa sallam mbaɗi utilisé ngam oɗon jeyat hol stratégie mo Cheikh Oumar Diop Adama si mbaɗi utilisé ko ngam oɗon jeyat hol stratégie mo Maba Diakou Ba waɗi utilisé ngam oɗon jeyat kono ɓeɗon fof e stratégie ji mumen yonto fof hodere mum jamanu fof fodde gueɗal mum kankone on gorko mo paaɗen jumpuren haalde haala mum holion hol stratégie manano diidonno mo yaltini jaɓɓal kesal mbaadi wondi taw kadi wondani heero wondani leñamago wondani manano jiidorno jiye kam tine kam so winomo fiiro becce nde wonno nde fooƴine e goro aɗa andi ñeñɓe ɓe ne mbiya wonde so tawi pecce ene pecce so tawi wonda a yeɗaka e ngal ɗon peccal so yiiɗi gona e sundu yitere oɗon peccowo tinno yeeƴemi ko ɗon kenni beela yiyanimi mboɗo mi takki sarama pourtant mo dokkuɗa homode ko min ɓuurimo heddema ala yahatono e ɓerde peccowo ko Allah feccanno ko fecci gasi Allah fecci Cheikh Oumar Kane on woni ceerno goro bone on mbiyatmi jantal mara on woni dokkaɗo koolaɗo kormaɗo cippiro e basal kaɓo e huma binagal kanko tan woni cippiro e basal kaɓo e huma binagal ne tawno wiide ko min taganimo wonde an ala ko tagi yimɓe ɓe ne mbiya ko an ko beele ɗum ne tawe ma ene tawe makko yidde diine l'islam ene tawe makko yidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene tawe makko yidde fuutankagal ene tawe makko yidde ɓamtude daraja mo gandanɗa hoorema woni daraja nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mboɗo yiɗi hunde ara ko mbaɗa fena ɗum mboɗo añi hunde ara ko mbaɗa bonnet ɗum o wi kam Amadou mbiyomi nam o wi wonde wota gaccen jiɗɗo bonde bona ballen jiɗɗo wonde wona mbimi hol sababu o wi jiɗɗo bonde o so ɗaccama o bonima o bona bonnora jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde o so wallama o woni ma wona wonna jiɗɗo bonde o mbimi holko wonma wiide noon
o wi hande so tawi yimɓe ɓe jiiɗi haɓanade diine wona tan ɗo banggue haala ala caggal haala oto haala golla golle yo golle gollo haala a nanani caggal haala oto haala golla golle yo golle gollo haala kanko noon ko ɗuuri ko faami woni intellectuel de haut niveau o janggi alqouranil karim somo haala français mbiya gongo o wi wonde noon wonde mi almudo alay sago mi liggono diine l'islam no felliti wadde ɗum ɗo noon o darni holko darni fondation Diadio fondation miroir de l'islam darogal l'islam beele darogal l'islam koye nder sénégal tan woni beele darogal l'islam koye nder ha joni fouta tan woni beele darogal l'islam hay tan ko sénégal e mauritanie beele darogal l'islam hay tan ko toon to gambi ala koko filtodiri windere ɓubri jamma darogal l'islam kala ɗo dariɗa aɗa timto hen te sa timtima hen ala ko jiyata so wona diine ma o holne foti woni e oɗon fondation ene jeeya e oɗon fondation wonɓe hen rewɓe worɓe fodde ujunnaji 15 neɗɗo 15 000 personnes so tawi noon jiɗɗa wonde komi jumpanma ko wone oɗon dayira ɓe jumpanma so tawi kadi tigui rigui wonɗo jiɗɗa ndewen eɗen mbawi rewde ɗon mi attanma holno dayira o sifori e holno woori e kadi holko dañete e makko beele ko diine o tan dañete e makko walla ala ene woodi goɗɗum ko jiida e diine o ne tawno eɗen gandi sak maaro ɓolo darata ko wadde noon won stratégie gonɗo nder won haqqilantagal gonɗo nder ne tawno aduna o woodi ko nayo yulfiti yulfirani yulfirani sa yiɗi noon yimɓe ne mbawi arde e facciro sa yiiɗa kadi jokket an kala ko jiɗɗa min jiɗat nde wonno to yiɗire he fof nene ma ko yiɗire he fof nene golɗon leñol wadda yiɗi golɗon leñol ngol yiɗima yiɗinan noon kumbe hade men yaade oɗon fondation Diadio ngal ɗon darogal ngal ganduɗa woni timtorgal woni titonde woni manan diido noon to jattintuɗa ƴeewa mbaadi ma won darde ma e l'islam hol fodde ma e l'islam kono hol fodde nde islam jogonima walla hol fodde nde islam waɗanma ma en gaare ngoɗon maayo garten ko oɗon gorko mo ganduɗa ko gaga fuuro wonde guesa manan diido noon lewaɓe ha paari e diine l'islam naddemo e nder sous région e leyɗele manano didorno ɗe ganduɗa ene waɗi oɗon diine kefri nadde nder mabɓe wiide Cheikh Oumar en Mabo Diago Ba en mbaɗi ne jeят fala buddo waɗa jeят oɗo wonno ko silam wonno ko firel kono oɗo woni ko manan didorno communication kono oɗo jeят woni holɗum joɗade waɗa convaincre kono oɗo jeят woni holɗum hollude yimɓeɓe manan didorno ko haqiqa ko gongol laaɗɗo mo selani selmami woni manan didorno e deftere Allah nde koye nden deftere manan didorno waɗi convaincre yimɓe mawɗi gay kokkol so yeehi ha sagara kañum goro liɓi ɓokki aɗen ndi hol doole ɗe ɓokki ɗi jogui kono ko manan didorno sagara oɗon hol doole ɗe Allah hokki ɗum naddemo e nder Côte d'Ivoire jokkodirde e jaggue mawɗe moftimo Côte d'Ivoire mofti Sawa Dogo kono artu manan didorno ɗiɗon gay kokkolɗi potari taw ganduɗa ko tubnortoɓe e diini Isa en koɓe wonno ɗon ɗo garɗa ha ɗo Côte d'Ivoire ɗo tan mi addanta hen seeɗa en jii ñanden ko ɓooyani ko conférence barɗo toon to Radisson Blues oɗon conférence salmo waɗano o a yiine wayi kala ɗo berlita docetal aɗa andi huɓɓat te wona hunde jaggade e nder lebbi jagga ko e nder lewru woturu nden mboɗo woni Fouta o noddimo o wi kam Amadou mbiyomi nam o wi wat feere ƴeewa holko poteten wawde wadde mbaɗen taw noon faari koye diine kanko ɓenndima tan ko diine l'islam mbara anda ceerno Cheikh Oumar hoore makko ne Moussa Sow joɗiɗo balɗe ɗiɗi o yahani mission diine anda ɗum ɗon o joɗata ko ɗo ko juuti hay to kaldanme ma ɗo holto woni o mono juuroyi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu kono noon o yahata goto o ñamata ko goto o joɗata goto e nder oɗon tuma min gartoyi hen holno yaari e holɓe o yaadi saabu ɗum o wayrata toon kono noon ko Allah rokkimo fartange ko conférencier international ɗon ɗo Côte d'Ivoire ɗo ko ɗon woni ɗo kalaten mufti arino oɗon conférence e nder oɗon tuma ene arde e yimɓe mum kono noon mufti oɗon ko kañum jokkodirimo e Alpha Blondy caggal no tuubi ko kanko hokki Alpha Blondy wirdu Tidiane kanko Cheikh Oumar ene wirdu salatul fatiha kono noon o haɗani ɗon wonɓe gandanɗa hoore ma koko namno e nder buddi kefirego ko kanko naati o lokkiti ɗumen
o hokki ɗumen tigi diine labɗo ceero woni diine l'islam hay abeji jokku so wiyama yimporol funtaɓe walla jam dañi paraɗaɗa gurɗo jiraɗaɗa mayɗo yo ko yimɓe poti ujunnaji temedere nogas ne annabi ƴew nela hen ko temetere e sappo e tato ɓe mbi ko temetere e sappo e naw kono ko ara alqur'an ko waɗa lura ko nogas no jeew e nder ɓeɗo nogas jooɗi en jowi wiyeteɓen ulul asmi jomiraɓe pellital hol ɓurɗo mabɓe mouhamadou rasulullahi sallallahu alih w sallam eɗen jiide ko gonga ken ɓiɓɓima ko gonga yumma e nenam jiɗima baba gonga kono kane poti windaka jangga jokku bamum farima jol makko mana didono bacca abinar kam abdallah ɓuraɗo e uran chenkoɓe ɓuraɗo e nder wirdere ɓurɗo to allah yasin allah wino ko kanko goo ya rasulullah dj du a memi rendo fulɓe ngo a memiɓe nde wonnoon ɓe mbi ko haalen haale sikke ko kaalowo kono koye kalteɗo kono koye kaalowo e ko kalteɗo an kaalowo ne yuɓɓi kono kalteɗo ne yuɓɓi so tawi o gollonoki ana wawa hande manan jidono wadde ɗum kuuɗ nafa yetti gurɗo ko nafoyata mayɗo ko nafa yontorɗe ni kono so neɗɗo nafara naflata ko kañum e dammol poti ɗon mbimi hay dammol ɓuuri mo ɗo tawno dammol so hammini o aytede ñaame ko neɗɗo ñametake yertaki sohla makko tan ko golle e balle Cheikh Oumar golli ko golle ɗe e balle ɗe goni ɗon kono noon fondation o ma en gartu hen ha garten wonde so tawi neɗɗo yiɗi jeeyde oɗon fondation holno jeerete hen ne tawno hewɓe ne nana fondation o kono ganda holɗo potata wawde rewde ha jokko hen seydi kam sa takkima e moƴƴimi noon a takkita ko taala ko takkema kanko noon holɗo woni iwdimo ko Agnam sa ari Agnam sa wiyama wonde ceerno siwol a feccata sikki ɗum tawete koɗo galle mabɓe ɗo tawno kamɓe goni joom wuuro ko kamɓe kadi ha joni duttoro gardo jumaji ɗi e jamaji ɗi ko to no janggi ko to no mawni kono noon ɓoyde leggal e ndiyam tagara ɗum wontude nooro o ari ha ɗo noon o darima darde tinde darde fawidinde ne tawno ɓiɗɗo artara arat lekki heewi rupitirade ko jare mum so tawi neɗɗo tan wuura noon wawi wurde haw ma e toygoro yawaki mo kono so yawama tan ko ɓariɓe mo takiɓe mo taariɓe mo rendu asko e asli e fina tawa e donaɗe e gowaɗe e coñce kono noon ɓiɗɗo tigui rigui artude kanko dañi fartangue wawde artude hooli gonɗo mamma Abdoulkadir Kane ɗum tan yoni timtorgal ɗum yoni dartol e nder oɗon tuma kamɓe noon ko kamɓe woni ceerno siwol o jeeya ko Agnam siwol kanko Cheikh Oumar Kane hande ko parnorgal e nder leydi ndi ko parnorgal e caggal leydi ndi ko parnorgal e wiyoɓe wimi e mbimi e mbimami pulago pulago garane ko onon jeeyi nawtamo gaga e hamme julɗo Kane nawtama gaga e manan diɗonno Elimane Dimar woni Elimane Boubacar gorko limtanaɗo duuɓi kono limtanaɗo faydagal limtana ñalɗe e ñalaɗe ko yetti goɗo kañum woyi maɗo DJ dow wi noon nawtama gaga e oɗon gorko mana no diɗonnomo ko ɓillo so tawino mana diɗonno lelnomo toon ma won temedere temedine ɗiɗon waliyaɓe leliɓe toon watta juurede kono Allah waɗimo juude guuri ndew juuri ɗon heddi nde konuji ɗi mana diɗonno ummiɓe ɓundu ɓe ga e saran kulleɓe ndimo ummanade mo fimbo ɓe wonduno mbi DJ du almami beele en garta jehen Mauritanie mooli en pitali men o wimi gollanani Allah ko mboɗo dogga mboɗo mooli a fitta nampani goto o wi kala e mon noon jiɗɗo yaade moppiri ɗum yo yaah kono min mi gollanani Allah ɗo mboɗo dogga nono wi o duwaniɓe kamɓe foof yiɗɓe yaade ɓe jeehi heddidi makko ɓe keddidi makko o juuwi juude guuri ndi manan diɗo no fittandu e diɗo eyo ñeño ya wuri neɗɗo maya golle keddo oɗon manan diɗo no woli Allah labtuɗon woni nder Mauritanie jamma fof yiye nandorgal kalne nani halwa yiye nandorgal jagge leydi manan diɗo no fayi jeeɗimi asma jeeyi hoore ma de Moussa du omon daara manan diɗo no ngal ɗon timtargal ngal ɗon leenogal omo rewe maggal ñalla hiire wala jofta ñalla hiire wala jofta haw are maggal o wi ɗo wali Allah labtuɗo Allah holli kam ko manan diɗono yeddara omon ɗo leydi fala budde garen manan diɗono ƴentinemo mayan ko Cheikh Moussa Camara wi stanum manano diɗono on Cheikh Oumar Kane mo kalten woni almami Abdoulkadir Kane ñande fittanu makko o yalti aduna le 4 avril 1807 tuggude nden balɗe 15 caggal mum DJ dow ubbira nde ubbira tawa tinde ne ñara baati nde ubbira tawa suundu manan diɗono way comme no ko waɗa nebam ene leltina nde ubbira tawa manan diɗono junggol hofri koyngal ngal on fofi o waylaki hay goto aɗa andi ceernago wonde ceerno e wonde neɗɗo Allah wona gotum ɓen ko yimɓe Allah wona gotum ɗum noon jokket so tawi Cheikh Oumar Kane yaɓɓi ngal ɗo jabbal o wayini ɗum woni ko tuuba mbiyata l'hasard n'existe pas wona coïncidence no mbiɗani o tawno ɓeɗon kan ɓe wonko golle Fouta sa hawi Elimane Dimar Kane jaaha Kër Samba Kane jaaha Niger
jaha Éthiopie jaha Somali jaha hay nder Mali kono duttuɗa ha ɗo e foyer kanen ɗo e nder Dakar ko kamɓe jiidi fof noon koye makko ummi tigi kala on hande gonne koye lewru safar Serigne Touba Hadim Rasoul Mamor Anta Sali holno yetta ko kan ummi koye makko elmaddima so wiyama ɓeɗon noon ranugol ngol ɗon boɗowol manam jiiɗo noon ngal ɗon carré siragal ɓe gummi koye caggal ngoɗon wuuro wongo Makka dimat ko toon firi eggi ari to wonɗo e nder fuura yiddinayi saabu sa daariɓe ngol ɗo labtugol aɗa andi salatul fatine jeeya hen kono manam jiiɗorno haaɓe jilli arabeɓe noon tigi rigui ne mbiɗa ni ene selli kadi machallah fa tabarakallah ne tawno gandini ne selli mboɗo heewi wiide wonde gueɗel gotel yo yimɓeɓe paam ɗum kumpito ɗum ɗon gacci hen hakkillaji mumen wona fulɓe fof jaadi gure nayyi ko gonga kono noon ɗo ndiyam tuɗanno ha waɗa deeɓele sa yeehi hay sinno a tawani toon ndiyam ma taw toon tigui rigui maale majjum ma taw toon ɓakkere kadi fa tabarakallah machallah Allah rokki en fartange wawde jogade sukaɓe ɓe ganduɗa hoorema ene ndenani en gondo wole men e gol wole men ko ni wano hanki kadi ko hono ni jogori wade janggo so tawi Allah itani ko satti ko wiide yimɓeɓe tan yoɓe paam ay sa anda hoorema a wawa torde hoorema ha jagguira hoorema ko hoorema so tawi neɗɗo wiyama hoorema famani sikka wonde ko koyal mum magal ngal ala hoorema ko ɓaɗiɗomo takkiɗomo taariɗomo ndenɗoɗa asko asli fina tawa donaɗi e gowaɗe e conce ko ononi hoorema sa anda ɗum noon a wawa jaguirde hoorema so tawi en gummima toon en garti e fondation miroir de l'islam hande ɗo e nder leydi ndi fondation miroir de l'islam ɓuuri notade ɗum ko jolfuɓe ɓuuri notade ɗum ko sereraɓe ɓuuri notade ɗum ko leƴƴi goɗɗi ɗi kono kiram ɗamo jogini fulɓe ɗam ko ɗum tagi o ardini ɗo henna fondation o ko debbo dimo danejo caliɗo yaware dariɗo lang e frontiére ndimago caliɗo jasere lumbira ɗo mum ɗo hande lomciɗo billal brama jiigui nagge rabbe wasreke gaari joom gude tokosel tigui rigui yumon gude mawɗe on noon woni holi on woni Hawa Ba ko on ardi hande miroir de l'islam te ɗum waɗi haare noon wiyama wonde o jingui kono Cheikh Oumar ne tawno ko haqqe haqqilantagal yarata ɗum waɗi noon no waɗi fondation o ha paari o wi wonde hay hunde mi sohlani neɗɗo waɗa hen foof ko koppareje makko ayi ɗo kaldan meɓa ɗo hen ñanden tirage o waɗa koye dow ma caggal tirage o ko wino ko o waɗi haw wisi o nawi ma won 42 innama aade rewɓe e worɓe toon to Maroc ngam yo juuroyo Cheikh Tidiane te o yaade mumen radiallahu taala anhu o rutti kadi wonde o wi wonde fondation ngaji ɗi hitande foof worɓe koɓe jaltina o yaltinima won plus de 150 millions kono fondation ngaji ɗi jinmi ko fammindeɓe gueɗel gotel wona tan ha joni ngare e diine l'islam he ala ko ngare e diine l'islam he dañon kadi ɗo jagguɗon gollon ballon koye mon ballon ɓadiɓe on takkiɓe on taariɓe on kadi woda ko cakkuɗon e leskine mon wona ngare tan gadde wonde wadde muhuma tan aɗa waɗa dayiraji ga hen aɗa rendina yimɓe e nder oɗon tuma yo ndendin tottuma ala a rendinen ɗumen totta ɗumen kanko yahata o liggoyo e warñede makko o itta o rokka yimɓeɓe Cheikh Oumar Kane ayi kalis ko leyɓol hinere so tawi bipama tan jomum jiddan gorko yalti 150 millions wiyede he anani fondation ngaji ɗi so tawi a woni hen a joguimo cellule a joguimo 50 personnes so tawi a ari e fondation ngaji ɗi ko carte membre cotta carte membre fof ko 2000 francs sene waɗe renouvelé hitande par hitande fof ko 1000 francs e nder ɗum ɗon noon carte membre uji ɗi so tawi a dañi kono wiye 50 personnes keɓa kono wiye ha joni cellule sa heeɓi cellule ma e nder oɗon cellule oɗon jogui yimɓe spécialiste en aroɓe ne mbaɗon formé ɓe pormo on ɗo banggue fitram golle so ɓe pormi on fodde lebbi 3 e nder oɗon tuma on paami hankkadi on ɗo mbawi yahande koye mon kanko ara o itta kopparejo jonɗo o totta on o wi wonde yo on natir golle ngollon liggoɗon dañon ballon hen ɓesgu mon ballon hen koye mon tawa kadi oɗon jaggi e diine l'islam he ne tawno mo jogui jangguinoɓe yimɓe diine tawa ko ustasuji ene goni
e nder fondation miroir de l'islam fondation miroir de l'islam nana toon to Europe nana toon to États-Unis d'Amérique ne tawno mo jogui joɗɗiniɓe ko toon fondation miroir de l'islam nana toon to Mauritanie fondation miroir de l'islam nana toon to Côte d'Ivoire un peu partout dans le monde kala ɗe jarɗa fondation de l'islam nan toon kono noon hey jala beele yimɓeɓe ne gandi holgoɗo Cheikh Oumar Kane sa yalti caggal leydi ndi a wi Cheikh Oumar Kane yimɓe mbiyatma ko eskey ñaguji ɗi e woɗɓe ko ɓen ɓuuri ni qirladema ko ɓen ɓuuri andudema Cheikh Oumar Kane sa yi ɗum tan a andat wonde oɗo wonko rokka oɗo ko ganɗo kono kadi ko ganɗo jankiniɗo ne tawɗo neɗɗo mo yiiɗa hehe neɗɗo mo yiiɗa an neɗɗo mo yiiɗa min no Mawlana Dabakh Malik wiyatno man woko mo guirño produisé o waɗani gam yo yiye o waɗani gam yo haale fa tabarakallah omo jokkodiri kadi e galle Alhaji Malik Sy ne tawno o mofti ko tawno woni ɓi Moustapha Sy hande ko on woni e nder galle makko e nder oɗon tuma kadi on e hoore mum jogui ko fondation fa tabarakallah machallah ala ko woni fandare mabɓe ala ko woni yidde mabɓe so wona diine l'islam o yo tabi jalɗa laato fondation miroir de l'islam noon kala garɗo ari eɗo nimsitta kala mo arani ma ngar feɗi ɗum fecca tubaɓe ndendi koppreji mumen enen jogui jiiɗi wallide monde o dijje ɗum ɓe mbaɗi fonds monétaire international woni FMI Cheikh Oumar Kane renti miijo mum wi manan jiɗorno hol loñiɓe il faut mi longto kañum ne waɗi FMI mum woni holɗum fonds woni holɗum fondation miroir de l'islam alandi so tawi neɗɗo wawa joɗade waɗa innové kene naftaren ɗo so tawi o waɗata innové o naftara hoore makko yo jooɗo naftana hoore makko heddo kanko goore hoore makko wona ɓellere giccal fayi hattine hoore mum gollimo golni leñol ngol saabu ñande manan jiɗonno radi son boulou kala jontaɗo e nder Sénégal tittortoɗo l'islam oustas Pape Anne woɗɓe Moudou Fall kala jimowo manto Rasoul sallallahu alaihi wasallam ari norade mo ñamdereɓe lahal julde ɓe wona ñande julde ɓe gayi doyte sa ƴeewi ɓen fof jane gari nde wona ñande hen ɓe cirlodiri walla wona ñande hen ɓe jagodiri Cheikh Oumar Kane fulɓe koko jeeya e men koko jeeyi men koko yiɗi men potten juttinen ndey men e jeeyi men enen fof duttoɗen manan jiɗono garene mum naftorɗen ɗum kutorɗen ɗum hande jobbaɗama e sehalto leli Mali Serigne Touba holto woni Touba Seydi Alaji Malik holto woni Tiwawon en goppirtadi noon Cheikh Oumar Kane enen rendu fulɓe enen kala garen jabtoɗen oɗo gorko nde won noon koye men koko men sen gari ni ken tottete saabu ko hunde nde jeyɗen mi hebbintani haala nde won noon mo juwi gueji olo mo taari ɗum yana ɗom ka en mbawa gaynude walla émission goto wawa firde faccire holko golli oɗo gorko saabu ko wadde ɓeɗon manan diɗorno Bouaké walla les bawle ɓe wadde manan diɗorno Côte d'Ivoire ko wadda Nigéria o wadda Maroc ko cile e gone wone kewɗe ɗe ganduɗa ko limtuɗi men weeɓata ɗe ganduɗa ko ɗum hattanta ɓe mbi ko lemmu manque aux émotions musidɓe tedduɓe maayo gandal nanɗon min mantani min kaali kono woori walla manan jiiɗorno min jii kono woori min jiine ɓe jeyaani sabu hannde ko ce sont les médias qui nous informent dijee ɗum ñañago ini heen fa tabarakallah nde won noon ko korsindu ɗum noon guittan ɗum gueɗal sabu amadou wona duuɓi yimɓe kettodirta duuɓi hande ko jooɗani jowride kono ko gilli e korsa e haqqilantagal ayi enen ko gonga ken sukaɓe ke en ñeñɓe kono noon en jaata e gueɗe ñakkuɗe fulla walla gueɗe ñakkuɗe fayida en jaata kadi eko pulaku yiyata hen hoore mum kadi so tawi tan wonti wonde darde men nde dariɗen nde ko yidde tongtude neɗɗo e dow cagarte walla tongtude neɗɗo walla haalde e neɗɗo ko ala e mum ay kala nde dariɗa so tawi ka ñeño haali neɗɗo ko ala e mum tan andu wonde a yewima hoore ma kadi rendo andugo neɗɗo ne wayni so ɓen kiɗima jawma te kanko e hoore makko o mandi ko kalta ko ala e makko kanko e hoore makko omo wawi yewrade mo sababude ɗum ɗon wadde noon jolfuɓe ne kewi wiide ko gisnen nenenegui ɗum noon sikki ala o mo gandanɗa hoore makko kañum woni Cheikh Oumar Kane paamede ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma jogui ko mission te mission makko mo jogui o ko yidde wallude yimɓe e yidde daranade diine l'islam ɗum noon bandiraɓe foof ene nodda ne garata jagganamo ne tawno ko neɗɗo dariɗo kono noon o wona neɗɗo mbiyo jiye kam
wona neɗɗo biyo jiye kam hande noon ene heewi kala ɗo turɗa e réseaux sociaux ɗi goto fof ene yoɓa yimɓe yo mantu ɗum aɗa yiya neɗɗo joɓowo yimɓe yo darjit ɗum walla yo mantu ɗum ay mo Allah darjide darjet tan kanko noon ko Allah darjimo Cheikh Oumar koɗaɗo maysel man siré Samba Demba Ali Moutar uttalatade joom hoore mo nde ronaki bandu ñaame kurus nana e taltal saligino fotoro julɗum feññague on ɓe mbiyata Samba janguinta daɗiɓe koɗo suɓa joom wuro nangue hoore kellaw ko bamaron koɓe jendirtama ko ene ko ɗum jettirta ɗum o noni tokara makko ɓuurimo ko ɓooyde kono ɓuuranimo yontede ne tawno ko hawruno ko waɗi kanko hawri ko mono waɗa so tawi noon neɗɗo ne jikko e tokaro mum jikkuji jeɗɗi ɗi kanko noon jikkuji ɗiɗo no jikkimo ɗum e Cheikh Oumar ne tawno so tawi o tawanoma saga Cheikh Oumar nde mboɗen ɗo waɗɗo to ndimago tew haytani caggal tawno ko ha joni o mona e tarik ko noon tigui no mbiɗen ni ene wayno hojomaji kuuɓi dijetou kono en jettat worɓe fulɓe rewɓe fulɓe ɓe jaɓani pulago yawe woɗɗuɗo wolda wawa hadde ne nanede dijetou gendi ɓurani gowandi gendi ɓurani gowandi kono gendi woto ɓuur gowandi woto gowandi jiiɗon ɓuur gendi jibinaɗo Europe mawni Europe kono manan jiiɗono haqqillaji mum foof nane furankagal haqqillaji mum foof nane fuura jaɓani wadde déraciné alandi ko Cheikh Anta Diop wino manan on discours makko 1984 armez-vous de science jusqu'aux dents arrachez votre patrimoine culturel o wiyani patrimoine scientifique o wiyani ko ɗum culturel culture moon sabu culture fina tawa ɗum noon tan wawi serdude way goɗɗo neɗɗo wima ka pul neɗɗo wima manan jiɗono an ka chinois walla ka japonais ko culture o tan wawi sernude yimɓe oɗon culture noon woto jaɓen mbajja ko ndeɗon ngal ɗon jaɓɓal ndeɗon darde woni ko dari Dijetou woni ko dari manan jiɗono Abouba Ibrahima Thiombal musidɓe tedduɓe fulɓe mbattina qillaji no fewi ɓeɗon wonɓe diaspora kaɓe jiiɗi ngoɗon pulago sabu sa daari hande TikTok walla réseaux sociaux eɓe tinni ko tinnare mawde Dijetou eɓe tinni kadi yettere Allah ne fewi ne tawno neɗɗo o omo wawno wonde hunde ɗo jibine e nder nokku o waylo kono noon kono mbiɗa ni ɓoyde leggal e ndiyam tagara ɗum wonɗo nooro hande kamɓe eɓe daari darde tengtinde eɓe daari darde tinde eɓe daari darde yidde pulago eɓe daari darde ɓamtude pulago wadde noon so tawi wonde hande kamɓene ɓe jarnama e nder oɗo émission ko hunde hande ne hande tan yallah en jiiɗa limtude ɗum eɗen juuma kono noon ɓe limtu ceɗɗo ɓe ñiganno sammari o molo tokko sadi mo saɗaka ñalade sagane piye tette pelle keftene arɗo yanata arde barmo buɓe lon mbaɓe wumba kala moti o dadat kamɓe mbiyatno jeeje holno birɗe felenongo koroye codde sagaraɓe lortoɓe galaɗi bonnumen Dijetou en meeɗa haaldude Dijetou en meeɗa jokkodirde mi yimo noon e live guiɗam sehilam woni Moussa Ña e nder oɗon tuma mboɗo nelduma ɗum ɗo ko tembere ma te o rewni ɗum e juuɗe ma yetti kam e nder oɗon tuma on woni holi on woni aljuma debbo mo fimmo o weltanama no fewi Ndiaye Diatta en aljuma rewɓe ɓe gandanɗa ma wonɓe toon wallahi Allah e diaspora e kam fof ɓe calminirama nde tawno émission o mboɗo andi en gariɗo nagawede ladde albarka wallahi Allah aljuma adama Hommage en calminimo en juurimom en calmini manan jiidorno Amadou Gueye Ndioro walla mbiyamo Ñang Baalo fa tabarakallah kono Dijetou wallam mi salmina manan jiiɗono guiɗam sehilam walla yiɗɓam ɗiɗo manan jiiɗono puneji ko wiire wonki yara jomum tawa mbaare jaamu selen e Amadou Ñam manan jiiɗonomo ganguel makko modi ɓen ko yiɗɓe ko sehilaɓe te kadi ko wattorɓe ne tawno a wawa joɗade tawa haalani haala mabɓe a wawa joɗade tawa jangtaki ɓe ɗum waɗi noon yo Allah ɓoynu hakkude mon allahumma kadi woto gaño dañ sagom seydi Ñam ya dañ sago ma ne tawno ko sago mawɗi sago yiɗɓe ma te sagoji jolɓe laala kala ko yo joof on weltanama nde tawno kala jiɗɗo Moussa mboɗo yiɗi ɗum ɗon woɗɗo guddirami par ce que min e yeeso ceernam mi wona mi hayso mi wona guddowo nde won noon ko ɗon foti yaade ɓe yenkinarde emin pardonoma nde tawno ko ñeeño te ko suka te kadi ko intellectuel de haut niveau hande so tawi ñeeño intellectuel ene ƴeewe ko an min totata ɗum noon ɗo jagguɗa ɗo jagguɗon tigui ne tawno wona janggude tubakiri tagata neɗɗo o wonde tubak sa janggi a woni intellectuel wiya wonde ko ya pindina rendement ne joɓe nder woɗon tuma ne tawno ɓornade wutte janano taganimo wonde jannininki ɗum waɗi noon goto foof ene foti ƴettude ma exemple aɗa haala ɗemɗe goɗɗe kono ko ɗemgal pular ngal ɓuranma mabo mo seɓe moylode lota e botade guesse tan juntel jaaba ko nango feena
so tawi winoma hawri koye jinne kan laaɓi hawri koye jinne nde wonnoon manan jiɗonno guesse ɗe nannoon ceñirgal ngal nanɗon barke ceñirgal nanɗon kono ma en garo e leƴƴi ɗi ma en garo e tigui rigui golo wole kewɗe kono ma en gar manan jiɗonno e dogue dogue e yaadude manan jiɗonno gorko mo jaaba degue so jaabe haalama noon haali histoire Fouta haali e nder reedu Fouta kono haali manan jiɗonno ko hundi e ko taari ko reeni Fouta fa tabarakallah mabou de ndeneni hen kono dijje dow reneni hen saabu hande ko timtorgal alal miroir de l'islam an mi nirima miroir leñol saabu leñol ngol dartide ma kala jiɗɗo yontede nder leñol ngol ma yiide ma to karallagal to wonnoto ko gorko mo guijilon sirimali gay sirimali wali jombani won daara wuro koli sa ummima hoto koƴata tan ko guijilon walla sittu garba machallah en calmi Seydi Ba en calminimo kanko woni Abou Ba e wondude e manan jiɗono gorko mo riyo mi wi caɗele so kasɗo wiya caɗele gueɗi tan wi rew ribis o woni deeƴo gollo Ibrahima Thiombane en calminimo ko miñiraɗo moƴƴo kañum aussi DJ Dou Cheikh Oumar Kane en jarni bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓiyankoɓe Titode TV debbo gorko suka e mawɗo hay goto en ɗaccani ne hannirta ni henna yoɓe continue noon wadde abonné ɓe mbaɗa like ɓe mbaɗa partagé ne tawno doole liigo ko ndiyam kono doole piindi ko pulago wadde noon haadi ko piindi yoɓe mbat feere ɓe dooso ɗum hunde nena laya haya waɗa jibinoje ɗe mbawa naftorede e nder leñol ngol ne hannirta ni henna eywa Cheikh Oumar Kane yo rendo ngo wattemo ko hakkille Cheikh Oumar Kane ngare tetten ko enen jeeyi Cheikh Oumar Kane hande ko neɗɗo jaɓanaɗo e nder leƴƴi goɗɗi ɗi Cheikh Oumar Kane so tawi a ɓadimo ɗum ton ma andu oɗo ko mission o wone dogde te kadi mission o darani hen inde o darani hen yiide tinede o daari hen tan ko Allah o daari hen ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o daari hen kadi ko altade ɓen ɓe gandanɗa hoorema jogornoɓe moɗede e pine janani moɗe e diineji janani moɗe e tigui rigui ha joni jaɓa ɗemɗe janani ne tawno so tawi neɗɗo jaggani ko mum jagga ko jana mum sa jaggi ko jana mum andu ko mako aɗa yeɓɓi hen e firo jaa e jana mum wiya wonde rutta jeeka e majjum jeccirɗa ko mako tawa tigui rigui ha joni maayi ɗum noon ɓe beltanama en beltinima noon jaaba dekle jeeri ciwolle waalo ngo je nammadi kaƴel buubu awde kelaw sekkanno jamma taw ñalawma haalaka gural Fatimata Dulo modi pulla fernoɗo badiane ne kaƴe gaari ne deddi buulal ari kone merdi ɓe ɓe ciwi yiri talla ɗon mbiyata dawñere den fowru ɓe mbiya gaado e hokkude so lumbinude so weldi beeli beelel ngoy kumba belal gawdude Moussa yo maari ɗano ha Allahumma amin ne tawno leñol ngol jogue ma yakar leñol ngol ma jogue ma somi joddima e ma mo jogo essence kadi somi joddima e ndoro mo jogo fartange ala wayamno abe waya kérosène ko sagam yo émission yaɗo ha suba walla taw wona direct ɗiɗo waji ɓene jeeɓa ndeysan Allah kono noon ko neɗɗo ha joni eɓɓata ko gueno hajata ɗo e ɓoyde seeɗa neɓani inchallahu rabbi man gatto numéro aji goɗɗi inchallah e laana yontaɓe yadde DJ Dou fa tabarakallah bandira musidɓe tedduɓe yallah o gen ñalde dow jam